ni dandirede hanki ko tinno nano ko hidande tan ne bottari mutta dappano ko tuba dappano ko tuba dappano hande so atinna ni mahirande bottari la hattani asuwa keba chamtal mojjal keba sudu mojjal keba mbaldi mojjiri ha hande suwade wodi ko heddi heddi njobari arka joti nare welani dantude de sagata be dimme nge he yaadu ndudi wadi barke tan kalam bi mama ko jaata jaade fotta du wiide ko bayda wayde jonde mere mi wi ani jonde wo jonde kono jonde mere ala ko sukki a gonda ta a fena ta a wujja ta a watta golle a halta gonga an kama do dulare wotere ban an kala no won won do ketuda hay su ko penale gonda ta ta a funta ta yimbe bi a wadi wari ba ko bayrim ta donne ko golle sabu ado andi penane mana de ena nafima legal na dawi e legal gel fa penane a musa wallu jokkam tagge balde wallahi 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 kadde balne du tan de mun daade belde kalden rimbe meden fuladu ko timmata kambanal kayfal jodino fuladu yahata wuro yahata ngata rumoyta dabboyta wetti dogu hebi ga wotti ga dakar tawata golle dano da ha nange fudama e wutunde ngati to da hakkil ma ma e gentel je den na boji di batta he ka e woni huppobe carte be di jama warga fa bor ta ko buddidi buddidi be fa bor ta si wona be ji kolse de hore de di jippine be ngiwta don mi hal na male kala ko fayande sagginira ɓeni ndeni hay suppudima o waɗante o ka en ɓirdo ɗoyde goram koni goram hankala ƴattaɗa han kaɓeɗa kankala ƴatta han haɓe goram te aɗa andi a ala gacce aɗa waɗi ko ɓuuri muyta ƴattero neɗɗo wuura wuurana perde neɗɗo kanɗi wuuri o kay wonata ko perde wuurani kono hay so ƴattama fotani hanɓeɗe sabu on ko waɗi hoore mum ko alamu watta alamu watta ɗum ko foti noon bon alamu watta ɗum ko foti noon muus neɗɗo wuurana perde ma dabbere nde si anani tan neɗɗo ɗi wiya hey goltifol en punnintaake ɗum ta enen en jeehi ɓe dabboyiyan kefta sabu on ko ligge ɗo kan sajjabal rokkam daɓe tan wulla nafowo sa wullani ɓiɗɗo tan mi wawi allah okkama ɓiɗɗo jibindine e ñawuji sellata mayata kala ko fefana jawkal sudura suudu ñaame e ñawuji mum nde maayo yannine ta accatani ɗon hum ɓiɗɗo heɓima kono koko huma haaji wona ko humda haaji mi wawi allah okkama ɓiɗɗo
jibine jibindine e kasaaji wona kasaaji di julbe kawli tan sayo kono ko kasaaji jittoji toujours hunde e galle tabuno hande ni si wujji gasogal bofingal hewtodo e boccode de e innawangal jatte ngal yeyano an hettano temedidi ngal wati se temedde jeego